assalamu alaikum musidɓe tedduɓe tawateɓe nder aduna o kala nder windere nde johli dunde baɗo adama tawateɓe nder dunde afrique tente nder sénégal kono kay tawateɓe to toro e bellel ɗi yiɓiyankoɓe Pindi TV huftidinɓe oɗon aadi suɓiɓe Pindi TV gam humpito ɗo mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde min calmini min juurima oɗon aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi mon pirtani te minen aussi min pirtani ɗum arde o ganduɗa kala e subaka addannon ko sifaye kedele gadane jayndeji leydi sénégal on kewno yadude hen ganduɗa ko Aissata Ndiaye ɓinguel amma hande on janimo kono mon e jamma maw artuɗo ko ɓoyata yadde monno on aadi mo adodiri e monno kono kayya ɗiɗon hallaji pattam lamiji ɗi tigui heewi addannon kala e subaka e ceerno mo si Amadou Moussa Anne kamɓe kala en jettiɓe en maniɓe en mantiɓe en woyno hande tigui ganduɗa ko joom baɗe bawɗe ko min almudel mabɓe guel artiɗo ɗo ganduɗa ko kelle gadane jayndeji leydi sénégal ene woni tigui on fanno dawrugol woppaka caggal e oɗo subaka talata gudditirten ko jaynde vox populi nde ari koye natal on gorko mo wuuro wiyetego Danccaɗi on jagorɗo justice leydi sénégal on paami tigui ko maître Malick Sall ene wayno caggal polémique kewɗo walla mbiyen caggal hawlaji kewɗi gewno to assemblée nationale leydi sénégal saaga nde ganduɗa ko waylo e ngal ɗon kuulal code pénal e code procédure pénal waɗino hawlaji teskama toon hareji kareli e dukkoli e gueɗe mbaɗ noon ene wayno arti o ɓayini communiqué kanko maître Malick Sall en dinde ganduɗa tigui ganduɗa ko doskal leydi sénégal wanɗino adopté oɗon loi walla mbiyen sifino oɗon loi guiley itani ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi manam 2007 kame 2016 kala ngal ɗon kuulal sifonoma e article aji baɗi noon ene wayno maître Malick Sall arti e famminde ɓe mbi ko o wi ko la récente réforme ne saurait avoir pour vocation d'élargir des champs de criminalisation ene wayno ganduɗa ko ɗiɗo réforme aji gaari tigui ko dandude en e wat boniyankoɓe so wiyama wat boniyanke noon ko oɗon mo ganduɗa baɗowo bonande bonnonowo yimɓe kala ko ɗum noon tigui o arti haalde ngoɗo hello jeeɓo nde jayde vox populi caggal kanna ɓe gatti kamɓe ɓeɗon jaynekoɓe vox e kalana ka ganduɗa tigui jagguirama ɗaynoje taw ko drogue biteɗo hachis ene wayno ko 8 tonnes piccal ganduɗa ko tati e nayyi kañum tigui woni ko jagga ɗo e ganduɗa ko port leydi sénégal e nder tigui bateau caggal ɗum e gaari ganduɗa koye nguɗon jillu hoore lendi tigui jogori yaade to ganduɗa ko to Thiès hakkude makko Potal Idriss Seck ɗum tigui ɓe kaali ɓe mbi ko Bourak Sow aujourd'hui à Thiès kanen tawi nder hello mabɓe ɗiɗo kamɓe ɓeɗon jeyne ko vox populi natal hoore lendi lamtoro Bour Guédé no kewɗen wiidemo Makki Coumba Thimbo natal makko jokki nder jayde Madiambal Diagne nde ɗon le quotidien arti ganduɗa koye oɗon duwawo hoore lendi yehino yaɓɓi koyɗe mum yaade duwnade onon Halifa Ababacar Sall ene wayno jeynenkoɓe leydi sénégal mbino rewda ɗon ko Mariama waɗi haalullaji kewɗi waɗi haalullaji kewɗi no jeynenkoɓe le quotidien mbir ɗum fait social effet politique ene wayno ganduɗa ko waɗi haalullaji kewɗi oɗon haali uddinde jayde hello mabɓe ganduɗa ko jeenayo ma tawɗon ala oɗon haali eɗen birtoɗo natal on maître Malick Sall caggal ɗum tigui ko SYDEP mo ganduɗa ko Seck mbo ardi ɗum o wi ko l'école n'a pas tiré les leçons du Covid-19 ene wayno jangguirɗe leydi sénégal ala tigui ko jangui oɗon boros Covid-19 caggal kanna ɓeɗon jeynenkoɓe le quotidien mbaɗi losko e to e nder école aji ɗi Diourbel e wiide mabɓe kina tolno e ujunere ganduɗa kay ko sukaɓe janggoɓe ngala état civil walla mbiyen ngayla kayitaji juddu ɗum woni loskol ngol mbaɗi ene tawi ne ganduɗa koye hello mabɓe tataɓo kamɓe ɓe jeynenkoɓe Madiambal Diagne caggal kan ene wayno de ganduɗa ko ndeɗo jeyde las ari koye oɗon alhaali debbati gorkati walla gorkati deppati ɓe mbi ko Sénégal la terre sainte ene wayno tension ngaji kewɗi jiyama e nder sous région kala crise sociopolitique e ganduɗa kay e haare nde ɗon haare sembunde darade tigui haɓade ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui ko ɓeɗon debbati gorkati ne wayno ko leydi sénégal ha joni nde ndeɗon haari ene jokkiɗo tigui caggal kan jeynenkoɓe las gaari hande wiide gonda ko to Grand Yoff ko kooro ganduɗa tigui tawa ene boni ha boni tawa e nder auto neɗɗo inama ade tigui ganduɗa ko baraɗo walla ko mayɗo toon ɗum tigui tawa ko nder auto omo yalti aduna walla mbiyatamo seede fitar makko ha ɓandu nduɗon fuɗɗi gamotinde kanen tawi nder ndeɗo jayde caggal kan ɓe gatti tigui déclaration mo ganduɗa des enfants à la naissance ɓe mbi ko Sénégal ha joni de ɗeɗon caɗele ne teskaye ɗo en ɗum tigui ne tawi nder hello mabɓe jeeɓo kamɓe ɓeɗon jeynenkoɓe las campagne électorale to Saint-Louis ene wayno ɓe jillima dar gueece yadude natal on maire mo Saint-Louis kono kay kewnima hoorejo leydi o wiyete ko Mansour Faye croisade contre les ordures ménagères ha joni nde omo jokki pele kay gam kay ƴamtude ngol lafol mairie ndi Saint-Louis caggal kan
garaten koye jande les échos ɓe mbi ko l'affaire traîne l'avocat de la fils indigne ene wayno de ganduɗa ko oɗon alhaaliya ɓiɗɗo Cheikh Yérim Seck mo ganduɗa tigui tumama violé e oɗon suka debbo toho so to Mboura ha jonde kaɗon haala article maître Moïse Amadou Dioro ene wayno de suuti kongi e wiide tigui ma cliente est traumatisé on ko avocat walla mbiyen hujjikinantoɗo oɗon suka debbo wi ko ngel ɗon cukalel ngel hujjikinanto hotittude jogen soro yaade yummum ɗum kay ko caggal nde haallaji kewe hoore mum ha jonde oɗon dossier nene juuɗe procureur e wiide ɓeɗon jayniyankoɓe les échos commissariat mo Mbour e oɗon école mo ganduɗa tigui ene jangga toon ɓen suhaɓe ɗiɗo kala jaɓani suude kongi e oɗon alhaali viol tuuma viol pawaɗo tigui e ganduɗa koye hoore oɗon ɓiɗɗo Cheikh Yérim Seck caggal kana leydi Sénégal ene jokki e sembinde ganduɗa ko o ɗiɗon ko captorɗe mum walla mbiyana oɗon armé mum ene wayno ƴetti pellital sodde walla mbiyenna ɓe pellitino sodde gonda kina tolno e 142 milliards copré CFA taw foof de waɗa koye arma ɓe coodi ɗum koye juuɗe leydi France ɗum noon ko wonata koye copreji ora ko copreji euro ko 35,1 millions e copreji euro ɗum de woni ko leydi Sénégal waɗi dépensé wadde ɗum foof e arma ko char de combat ji e gueɗe mbaɗe noon ɗum tigui woni koɓe mbaɗi ɓe wi ko attentat à la pudeur avec violence vigile mo gonɗa tigui ittunoɗo Nafissatou Diop oɗon ɓiɗɗo ganduɗa ko gorko mo ganduɗa ko joom jawdi ene wayno de waɗi ɗum golle bonde kono waɗi ɗum séquestré violé gueɗe mbaɗe noon kanen tawi nder hel mabɓe tataɓo kamɓe ɓe jeyniyankoɓe les échos caggal kana jeyni enquête aɗa soyno natal on mo ganduɗa o meeɗi addade commissariat central mo Dakar ene wayno de o wiyete ko Arouna Sia entre fierté et amertume ene wayno 10 ans di M23 holko ko tigi oɗon gorko suuti hen saabu ɗiɗon ñalɗi tigui manno koye jeese makko kanko oɗon Arouna Sy ɓe mbaɗi loskuyaji faade makko kono kayya hol gurdam oɗon gorko hol darde makko nde darno e nder kayya ganduɗa koninke oɗon mo wonno e leydi Sénégal ene tawi nder helo mabɓe jeegoma kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe enquête caggal kana enquête loski ala haali inondation walla mbiyana ilam gam ganduɗa ko heeɓino leydi Sénégal yitan ɓennude ɓe mbi ko les députés présente le rapport ɓeɗon ganduɗa ko suuɓaɓe tedduɓe suudu sarɗeji leydi Sénégal mbaɗi hen cimtol no hannit ni kanen tawe nder ndeɗo jayde enquête ene wayno de ɓe garti agression personnel santé mo ganduɗa ko anda guesam waɗi tigui menacé alhaali on agression pawaɗo e dow mabɓe caggal kan centre d'appel ɓe mbi ko un secteur pourvoyeur d'emploi ene wayno de ko golluɗo ndu gonɗa tigui ha joni ene nodde kewal kan tigui ne tawe nder ndeɗo jeyde kette caggal kan jaɓanen ganduɗa kayya ko ndeɗon jayde e guendire le soleil ene wayno nde arti koye programme décennal de lutte contre les inondations ha ɓaade tigui ganduɗa ko ɗam ɗon ilama saabu tigui tampini leydi Sénégal caggal nde ganduɗa rawane laamu leydi Sénégal ƴettino pellite gam kay haɓade ganduɗa ko oɗon o ɗemɗon ndiyam toɓoli e gueɗe mbaɗe noon ene wayno ɓe mbaɗino restriction walla ɓe pewtino wona gueɗe kono ɓe mbaɗino relogé ɓe nattinino ɓeɗon e koɗorre ɓen ɓe ganduɗa les sinistré bonirnoɓe hen kene tolno ujunaji ɗiɗi e temedde tato capanɗe nayyo e jeetati kañumen kala kokkama logement ji no hannit ni objectif o noon ko yettade ganduɗa ko 2891 mo ganduɗa kay ko logement gam ɓen kala keɓde ɗum ene wayno quarantaine de station e ganduɗa kene tolno e ujunaji walla mbiyen nogasaji basin de rétention construit kañumen kala kokam ɗum e wiide ɓeɗon jayniyankoɓe le soleil noon ko Promoville Ageroute kañumen tigui jaggue ɗeɗon gueɗe kina tolno e 37 e kala e temedere jeɗɗa e ɗiɗon réalisation ngaji wadde mbiyen haaɓe jeeya tigui juɓɓuɗe ɗeɗon gueɗe caggal kan ɓe gatti tigui beele chemin de fer ganduɗa kay ko oɗon train rail martuɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko projet de relance sur les rails kanen tawi nder lemmaɓe sappo e ɗiɗo sappo e teto kamɓe ɓeɗon jayde le soleil caggal kana e wiide mabɓe oɗon walla mbiyen kaɗon lana jagguiraka ganduɗa ko oɗon drogue assisté ene wayno de yimama e ganduɗa ko o 8 tonnes virgule 3 kañum tigui woni foof ko ɗaynoje jagga e nder kaɗon lana ɗum non woni ko tawetno jeyde guendir nde jaɓɗen jeyde yusumaji guenna l'observateur arti tigui koye abus de confiance on gorko mo ganduɗa ko Yetto Diagne dennam Doriel walla ganduɗa ko dennam Aliou Diagne oɗon gorko mo ganduɗa tigui o resnanoma ɗum noon ko wiyete Tégué e marché ganduɗa kay ko Thiaroye marché Chavanel marché Waranka e kono e marché Zeng ɓen kala ƴettuno ko ɗeɗon Tégué lombe junggo makko ene wayno de ko ɗeɗon Tégué woni ɗew dogri hay goto tigui yanimo kanen tawi nder haalo mabɓe jooɓo kamɓe jeynenkoɓe l'observateur caggal kana ɓe garti oɗon fannu dawrugol ɓe nayrima ɗum noon yadde natal hoore leydi lamtoro Bour Guédé ɓe mbi ko les élections locales et la guerre de l'intérieur haɓe garti tigui e oɗon loi de terrorisme
ha joni nde ko stratégie ji ɓe mbi ko anti makki plan de bataille de l'opposition ene wayno ganduɗa ko lundiɓe leydi Sénégal ma pecco e peeje gam de ƴeewa tigui no coriri ono hoorejo laamu leydi Sénégal caggal kana alhaali ganduɗa ko awo leydi Sénégal ene wayno ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui awoɓe mbaɗi cuuti kongi rescapé ji ganduɗa ko waɗino to to Saint-Louis ɓeɗon ɓe ganduɗa ko jolnomo to Brest mo Saint-Louis 400 vies engloutis des victimes encore en état de choc ha joni tigui ganduɗa ko ndeɗon sunare jangge e jeeso mumen on musidɓe banno to nder jeeca ɓe gartene e hello mabɓe Dieynaba kamɓe jeyni en koɓe ganduɗa ko Youssoumaji Guène caggal kana on gorko baraɗo to Kabrousse walla mbiyanno mo fittare mum yitani série mo jiitaɗo ine série fittare mum wiyete ko Georges Diatta o tawa koye nder fosse septique goskima ko lomba toon woni noon ñaññere e ɓeɗon sukaɓe mo ganduɗa tigui tawateɓe e oɗon diwan mo Kabrousse tawate koye nder Casamance ɗon tigui so wiyama Kabrousse hewɓe ma gandu ko wuuro oɗon debbo darinoɗo wiyete ko Alioune Sitoé Diatta e siftinde wonɓe ganda Diaynde Libération ari koye ganduɗa koye Hadim Diouf mo ganduɗa tigui werlinoma Dieynaba Diallo to deuxiéme étage ene wayno noon Dieynaba ari ne wuuri caggal tigui nde oɗon suka debbo ganduɗa tigui ko karimiste dariniɗo Karim Wade walla mbiyanna jeeɗo e parti socialiste ndew yalti e ganduɗa tigui réanimation ndew yalti nduɗon safrirdu o suuti kongue alhaali oɗon no yaari holko saabi Hadim Diouf werlimo deuxiéme étage kanen tawe nder ndeɗo Diaynde ganduɗa ko Libération ene wayno noon les premiers éléments de l'enquête du commissariat de la Médina commissariat mo Médina o suuti hen noon kongue walla mbiyen waɗi hen losko yango kono kay heeɗimomo ada keɗogol gadalngol ɗum ne tawe nder ndeɗo Diaynde caggal kana ɓe gaari e ganduɗa tigui koye losko ɓe mbaɗi kamɓe Diaynde koɓe Libération ɓe mbi ko tuggude jeegom lewru juin yaɓanma hande yaɓanma heccanki nogas e jeeɗiɗi lewru juin ene wayno kina tolno e sappo e jeegom piccal jeeɗiɗi tonnes hashish taw ko drogue wiyete noon kañumen kala jaggama ɗo mbaɗama intercepté ɗo e nder leydi Sénégal walla mbiyene maaje leydi Sénégal ɗum ne tawi ɗo e nder ndeɗo Diaynde caggal kana ɓe mbi ko série de viol arrasé dig noon ene wayno noon jaggui ganduɗa ko oɗon gang walla mbiyen ɓen waɗi bariyankoɓe tawetenoɗo to rond point Liberté 6 rond point Liberté 5 jaafa ɗon kanen tawi nder hello jooɓo nde Diaynde Libération caggal kan en gaari tigui ganduɗa Diaynde stade no Aissata Ndiaye heewi wiide kayre uddata roɓino men oɗo subaka 8e de finale euro ganduɗa ko 2020 ene wayno dernier choc hakkude Allemagne e Angleterre ko hande kekkiɗe de so haajiɗo Allah Angleterre ma huccodire ganduɗa ko Allemagne ene wayno wiide ganduɗa ko o ndeɗon Diaynde walla mbiyen ɓen Diaynekoɓe coftal ɓalle stade gasi ha laaɓi wonande Croatie ngel ɗon kawguel Luka Modric yimɓe mum kotiya nawtiɓe noon ko laaro ha on équipe gendeji mo leydi Espagne kono de ɓokki yaniya oɗon gorko mo ganduɗa ko 10 mo leydi France ene fi juuɗe hoore wona tigui beelamma o wiyete ko ganduɗa ko Kylian Mbappé France woti yaltingel ɗo kawguel woni surprise kono de ko ɓokki yani la logique n'est pas dans le foot ene wayno de ko caggal ɗiɗon ɗekki ɗiɓe mbadde oɗon équipe mo ganduɗa tigui ko Suisse ene wayno ko tiré buɓe jaadi 5 tirs à 4 Kylian Mbappé heɓani fartange nandude oɗon tir mum dernier woni sababu France haaɗino ɗum ngel ɗon kawguel ha so tawi ɓe keeɓino fartange yettade ngel ɗon kawguel hitande 2000 ganduɗa tigui ko 16 hikka noon ɓe keɓani fartange ɓennude oɗon 8e de finale ko noon tigui Diaynde stade ko kayre tigui uddiro ɓindu Diayneji men oɗo subaka e siftinde ganduɗa koye alhaali doroko jokkuɗo e jaggueɗe ɗo e nder leydi Sénégal ene wayno o ganduɗa tigui so wiyama alhaali doroko wona ganduɗa ko miskineɓe nannata ɗum ɗon wadde mbiyenna jojji ganduɗa tigui ko laamu waɗen kuugal saabu so wiyama doroko wona tigui ganduɗa ko miskineɓe kutoto ɗum ɗon wadde mbiyenna ko hunde jeeyande wonde haɓade hunde jeeyande ganduɗa ko wawde bonnude société wadde mbiyen yonti ɓesgu Sénégal kala jaggodira noɓe kaɓirto homosexuel e gueɗe baɗe noon ɓe jaggodira gam kay haɓade ganduɗa ko oɗo drogue saabu ko wadde ruiné jeunesse ene wayno leydi so jeunesse mum woni jeunesse tular so jeunesse mum woni jeunesse paresseuse leydi ndi ɗon pour ɓamto walla pour waɗa émerger c'est tout un fait un problème donc ko haɓata ɗum ha joni saabu sa daari hanki ONUDC ganduɗa so waɗi cimtol haalde ganduɗa koye alhaali drogue ko waɗa ɗum consommé dans le monde ene ƴiime ganduɗa ko 235 millions d'individus waɗo utiliser drogue tentikiɗi ɗo e nder Afrique ko ɓuri hen hulɓinade ko so jeunesse walla mbiyen so zone watti hutorade drogue il n'est plus ganduɗa ko sous ces zones walla o natti jogade ganduɗa ko conscience makko tranquille et celui qui n'a pas de conscience hankkadi ne ganduɗa ko n'est plus un homme de confiance n'est plus un homme qui peut servir pour son pays wadde mbiyan ko avant jeunesse ono waɗe ruiné walla mbiyen dañen jeunesse paresseuse jeunesse mo ganduɗa wawa fadde gacce walla wawa jogade relève o
donc nak il faut ɗum noon haaɓe sikki ala bon sa yi ganduɗa ha joni saisi ɗin jokka ene wayno bon voilà so tawi kuule ɗe ne ɓeyda noon lammude e ɓeyɗon ɓe ganduɗa nannoɓe drogue ma wonno way sikki ala hanki ko debbo joga bollaɗo e Blaise Diagne hande kadi woodi no wayi ko ha joni ko wadde ñaktu ganduɗa ha joni ko wasiyade rendo men ne ɓeydotoɗen tinnade e gueɗe mbaɗe noon enen goni jeunesse enen goni yonta janggo enen mbawi fewnu Sénégal wadde men so gueɗe baɗe ni ganduɗa ne jeeyi enen poti darade mbaɗi ɗum dénoncé no mbaɗirɗen dénoncé gueɗe ɗe ganduɗa jaadani e ganduɗa ko yidde men musidɓe tedduɓe yeeɓi en koɓe aya hoɓrede Pindi TV kala ko ngakki hen paame koye amen kala ko weeli hen yuɓɓi en ko ɗum ɗon wonno fanar nde ko janggo woni aadi men e oɗo waktu so Allahu lamɗo haajiya to karallagal to wonno toon ko Thiat Walo caméra wondude Amadou Touré ɗo e haalirde nde wonno ɗo ko Moussa Nia musidɓe tedduɓe yo jaam ñallu wuuro e ladde funnague